Je ñele modan bandirabe yobbo be television or Masael TV gondo de wuro nak sotto wuro la morgo lidi moriye tan ande ko aljuma sapo e jididi le wuro mars e tan do jinna jididi sapo e jididi min ngari addan ton kabaruji e kewdi tawi koy yontrende ko buri tengtude kabaruji tawi koy kewde yontrende ko ni o sifuri koy aljuma hando dum non koy kihide hando no sudu sena be poti jodo dade woni fandare jonde amma bende non ko ngamma rewnude lawol tawi kadi ko ebbande ngam taftagol tugnorgal leydi meɗen ɗum noon kamɓe sénateur uji ɗi koɓe noddaɓe yoɓe gar tawi koye jonde mabɓe Fatam Lamir mode hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jiɗiɗi ko jaccorde kelfinaɗo ko yewiti e nden ko jogori hande toon laamu ngu ina jeeya tawi kadi ko ndeɗo ebbande gam waylude tawi ko ara aray gendi meɗen gam beydude hen hono diɗi ɗiɗi boɗiji ina jeeya hen tawi ko mumtude wonande suudu sénateur uji ɗi e tafde gomuji tawi ko gomuji diwan yankuji kala gomu toddane tawi ko ɗo wobɓe ɗum beele kadi ɗiɗon gomuji mbawa taranade tawi ko ƴellitare kala ko diwan ɗum noon koye aljuma hande wonande tawi kadi ko suudu sena ndu ɓe jogori joɗade e wiide tawi ko wone kabaruji hono batu gomu jaggorde ɗum woni conseil de ministre ɓe mbawino joɗodade alkamisa hanki tawi koye gardagol o radio leydi ndi Mouhamadoul Abdoulaziz caggal kadi nde batu ngu guesi kanko joguiɗo konngol laamu ngu kanko woni docteur Mouhamadou Lamine Ola Cheikh o wawino yidirde jeyndiyankoɓe gam hollide ɗumen koɓe tongui tawi koye batu gomu jaggorde ɗe ɗum noon ina jeeya hen tawi kadi ko ebbade kuuli ɗi hen ebbade kuulal gotal fewti koye haɓade tawi kadi ko gañamtuma ko ɗum woni hono tawi kadi ko heedi heedi gendi meɗen e yidde tafde kuule tawi ɗeɗon kuule woni darde muɗumen ko riwtude kala ko fewti e gañam tumak ina jeeya hen kadi ebbade wonde ko maagol tawi ko hôpital safrirde toon to wuuro o Nouadhibou ɗum noon wonande joguiɗo konngol laamu ngol o holliti woni fandare maagol ndeɗon no safrirde ko yidde kadi ɓattinde hono safaruji ɗi to jibinande leydi to woni to caggal ɗum hono jaggorɗo kelfinaɗo ko yewiti jirtodir lesdi meɗen e lesɗele goɗɗe o wawino habrude jonde nde ko yuura e windere nde hono jaggorɗo kelfinaɗo ko yewiti gueɗe nder leydi e jaccingol kañumne o wawino habrude jonde nde ko wuura tawi koye nder leydi ndi jabanin joni o toon to nder leydi to ha to wuuro wiyetego Timbet ka nde tawno cuumu wawino wadde toon ɗum noon ko jeere wonnode toon tawi ko barakuje ko nandi hen ɗum noon ɓe jeere nde wawino sumde kono noon hay goto wasani en fittandu muɗum ɓeɗon dadiɓe tawi kadi ko haɓɓoɓe tawi koye jeyyeje fitinaji mbawino tawi ko darade haɓe itti haɓe mbawi kadi ko ñifde cuumu ngo ɗum noon holli tama kamɓe hewɓe tawi ko gollotonoɓe nde ɗon jeer bitikeji mabɓe mbawino sumde tigui rigui marchandise uji mabɓe ɗum woni koɓe mbaɗanno juulagu ko ɗum kala wawino tawi ko bonde hen kamɓe pompiyeji gendi meɗen ko kamɓe mbawno habde tawi koye patta tawi koye jeyli ɗi mbawi tawi koye ñifde woni yimɓe noon kolli ti wonande ɗiɗo dumunnaji kala ina heewi keneni ɗum noon ko jeyngue suumi wonande jeere mode wuuro Timbetoka sen gartiɗo e nokshot wuuro lamorgo leydi muritani wonande lulde ndeɗon lulde fandare muɗum ko yidde haɓde ko fewti kala e mukuña fodde leyɗele sappo e goho tawi ko leyɗele arabeɓe mbawino arde tawtorede golle de golle ɗe noon mbaɗi koye gardagol gardiɗo jaggorɗe gendi men kanko woni Yahyawol hadde men ɓe teddinire golle ɗe ko Mouhamadoul Abdoulaziz kanko woni gardiɗo leydi ndi ɓe kolliti wonno fandare ndeɗo jonde ko yidde tawi kadi wostodirde miijoji e hakkillaji haɓe mbawa haɓade kala ko wiyete e mukuña e borjingol kalisaji laamu tawi koye windere nde ha tengti noon tawi koye nder leyɗele arabeɓe ɗum noon ɓe mbawino tawtorede golle ɗe kamɓe tawi ko gomuji arnoɓe tawtorede ɗeɗon golle ɓe mbawino yidirde gardiɗo jaggoɗe gendi men kankoni Yahyawol hadde men ɗum noon wonande lulde nde koye aljuma hande o nde gasi caggal nde ɓe jooɗiɗo kina abbo e balde joyi pawde
hono konin ko be leydi meɗen ɓe mbawino wadde tawi koye accident ɗum koye lawol fewde toon to wuuro o nowadi bo ɗum koto wuuro wiyetengo Chami waɗi hewɓe mabɓe mbawino gagnede hen gagnede musɗe ɗum noon wadɓe mabɓe ɗiɗo mbawino wasde hen pittani muɗumen caggal ɗum kamɓe tawi ko gagniɓe ɓe ɓe gaddama toon to hôpital militaire gonɗo ɗo e wuuro o nakshota Diallo Mamadou Bathia jagorɗo kelfinoɗo ko yowiti en nden ko wawino yabde toon gam yiyodirde wonande beɗen konin koɓe tawi kadi ko gagnéɓe ɓe wonande koreji mabɓe kamɓe kala ɓe mbawino arde toon tawi koye safrirde hôpital militaire gonɗo ɗo koreji mabɓe kala garino toon ɗum noon hollitama koninkoɓe ɗiɗo mbasi hen pittani muɗumen hono suudu assemblée gendi meɗen ɓe mbawino joɗodade ɗeɗo balɗe wonno tawi ko fandare mabɓe ko ƴewde kadi gam yurditade hono eɓɓade kuulal nanodiranogal tawi ko hakkude leydi Mauritanie e wondude leydi Soudan ɗum noon sifano ko toon to Khartoum wuuro lamorgo leydi Soudan hono jagorɗo kelfinaɗo ko yewiti tawi koye ndema ko kanko aranno toon lamu ngu satude ɓe jooɗi toon e jonde nde noon ɓe mbawino kamɓe tawi kadi ko suɓaɓeɓe hesɗide tinde tawi kadi ko yamirore mabɓe nde laamu ngu wawata tawi kadi ko yurnitade kuulal ngal ha wawa tawi ko gollodade leydi hono Soudan ɗum koto o banggue ndema e gaynaka ha wawa yarude yesso e gendi meɗen ɗum noon en keddoto ha joni toon to suudu assemblée gendi meɗen e wondude toon to suudu sénat nde tawno ko ñande alkamisa jawtuɗo to hono suudu o sénat ndu ndu wawno joɗodade tawi wonno fandare jonde mabɓe ko yidde tawi kadi wonno fandare jonde mabɓe ko yidde kadi ƴewde eɓɓade kuulal gam mem tawde hono tugnargal leydi meɗen ko ɗum addani bismade ɗo hono musidɗo meɗen biyeteɗo Mamoudou Baydi Gueye ko kanko woni gardiɗo tawi kadi ko fedde jeyndiyankoɓe sukaɓe noddirte ndi CJJ omo gollo toon to radio nokshot omo gollo toon to télévision omo noddirte ɗo Shinguiti Mamoudou Baydi Gueye jaam hiiri jaam hiirema bo mi salminima mi juurima ɗum noon no mbirnomi joni wonande suudu assemblée gendi men ɓe jooɗino ko ñande alkamisa jawtuɗo ɗo tawi wonno fandare jonde mabɓe ko yuɓɓinde eɓɓande kuulal gam memtade walla taftade tugnorgal leydi meɗen kamɓe suɓaɓe arnoɓe toon ɓe koɓe temedere capanɗe nayyi jeeɗiɗi député joguiɗe hen jeegomo garano kono noon fodde temedere capannayyi goho mbawino arde toon noga temedere e nogas e goho ɓen gooti no gondi hen holko woni hen tawi kadi ko yiyandema idi foof ko tugnade ngal ɗon kuulal nde tawno waɗini yewtere waɗnode mois de septembre eɓe tongui ndeɗon yewtere e mbaɗi commission ngaji e mbi ndeɗon yewtere haysoko tawi mon lundiɓe tawaki yewtere nde e mbi ko tonga ko e yewtere nde eɓen tuguno hen gam safrude caɗele leydi Mauritanie e mbi noon amendement constitutionnel so tawi assemblée nationale noddama ɓuuri ko hen hewde ko gondi ke laamu nde jeeh noon e batti woote o mbi wonɓe e laamu ngu kañumen gañi ɗum waɗi noon oɗon amendement constitutionnel yawti e batte projet de loi toɗɗaɗo kono noon Mamoudou Baydi Gueye eɗen mbawi wiide beele jibinande leydi kala ina wonde mabɓe nde tawno balɗe ɗiɗi ko adi tawi kadi ko eɓɓade kuulal ngal ina woote wawino waɗede seppo ɗum ko talata wonno wuuro nakshot kala wawi tawi kadi ko uddede embouteillage uji bonɗi mbaɗi wonti gaynodiral garnatuji hakkude tawi kadi ko konin ko ɓe leydi ndi ɗum woni dadiɓeɓe e ɓeɗon tawi koye jeeɓe e gundo moɓe tawtoronoka tawi kadi ko kaldigal ngal ɗuen noon ɓe mbaɗanno seppuji ɗi caggal ɗum kadi ji hono ñalawma caggal kadi nde eɓɓande nde wota toon to suudu assemblée gendi men to ɓe mbawino wadde tawi kadi ko seppo mawgu yimɓe jalti ha mbayno leydi mbaɗi seppoji eyyi gonga yimɓe jalti nde tawno ko lundiɓeɓe kañumen noddi goɗon seppo kono haade sababu ɗum ko tengtinde hande mbiɗa sikki opposition so tawi wonko nimsi ko wadde boycotté ɗum addu ɗum par ce que hande légitimité dokkuɗo assemblée gam jaɓɗo goɗo eɓɓago kamɓe waɗoɓe seppo eɓe gala légitimité wodde walla salade joni majorité so tawi kañumen mbaɗat projet de loi ndax te tawno hande an sa woni e laamu walla sa woni e parti
partiment kañum jitta kañum yo hedde pouvoir an mo gonda kañum woni opposition ad yid wonde pouvoir hay sa yida wonde pouvoir ad yid jangde lamal jonon cieppal di don hande opposition fonno ƴewdi no wadirat mbel election ngaji garodi ne pendirto ha mba wid ce projet de loi adam su tawi hawrudinanu kamme mbawdum blocude parce que hande e gonan he wiite ko légitimité kon comme no bidani gal don koulal wawat wonde gong su yabba comme no lam rokilni sep en jeya constitution en jogi droit c'est pour l'âme à la droit routade en weddo gage lacrymogène en fi dum don fof ko koulal gal ittata ko yimbe nandir hen e batti de don yewter assemblée nationale jep dum do Mamoudou Baydike si en yiwi joni eden bay video eden bay wit wonande taw kete ko lundu leydi meden be jinno o wadde o kewno ton to leydi Senegal nde tawno hitandu junnaji didi sappo didi ton de saato kadi nde Abdoulaye wad yino memtade tugnargal leydi mudum hawa yamtude refolla mo leydi ndi lawol tatabul o dem nyalawme man da tade teski wonande lundo mabbe o wawino tawiya kadi ko era de jibinande leydi Senegal kambe kala nde be ngara be mbado ton seppo nyande hen wuro Dakar ngo wonti ko jeel e fiti anaji ay alandi sa routine et démocratie leydel bayden Senegal han su tawi a dañan opposition mo ganduda ko opposition kem biar ko haber water su tawi handi wiyam forum en wadi parti ji sapo go en wadi personnalité indépendant ruto wié parti RFD en hetiga parti en hetiga e tuwa danjidal ko ganduda ko kambe fof e kawr hen e kabe heke biar ko handi en wayni e ndokkat foddi e ndokkat dole lamgu waddi ko wadat ko nde tawno lamgu rewat dum he ko constitution recoupe ko parce que handi e ngalaton député e ngalaton représentant e mbawtan ko waddi sapete lamgu rokki mo be mbad sep heddo non sep ngo fawto ke dow lawol sa fawani dow lawol lawol lam en jogi dole wiidi handi min kadi ngodo sep nde tawno wadat ko désordre ei dum don non opposition handi kambe potki jewti ko ganduda ko e potte miji mabbe won got e mbi handi gondene habade ko ganduda ko wite ko system me en kabak neddo alandi sa jetti handi leydeli États-Unis ton ko wite des institutions fortes parce que handi a wawa tan waddi kulal angal yawta hande non yimbi hande jidon enen Afrique ko yimbi lamuji men kanyumen jokto dol dum wad non sa memi lam su welam tan darot woli itugo mbida ko sen jeewi jene sa pangal demokrasie dem bay bidi wonande lamu lidi muritene be poli tawi kedi ko lundo go on opposition e poli lungo e batti keblamiko e dosgal gal e ndewi nde tawno dosgal gal lokki legitimite assemblée nationale te kete hay sko assemblée nationale jabi sena jabi rutti toke lamdo reydo lamdo leydi non wi kaw cuudu ganda ge hande murtanabe hen tugumto ha mbi dum do ko gong mi non be jogi e bang rewnu dum ke mbiar ko voix référendaire wala mi noddu congrès assemblée nationale hande hay sko sena salim légitimité jogi dum ko assemblée nationale le tawno ko yimbi kanyumen batton te kambe gonde représentant du peuple ngaren joni tonto suudu assemblée ngendi meden ko yi ala tonto suudu sena njafa don ko yi kiki da hande be en jogori ya jodar dum non holno njiruda tawi kedi ko jonde mabbe nde tawno kambe ne ebbande kulal nde subi ngotini be jogori tawi kedi ko waddi hono mumtugul suudu o mabbe ndu kambe ko tonbe gonno ko tonbe gollaton ko tonte kadi be dañanno coopérative ko be ngurmiri besnguji mabbe alande hande wiyam sena itete wadde conseil régionaux hande non kambe sénateurji e mbawa yaru tan ite tawde em dukka goddum nde tawno gardido on sena o yindire lamdu leydi o wi lamdu de nu minen sénateurji ala fo ko min badane leydi ndi mbatte amen haqillaaji on bid non kam en wayni jabi kon yidi hol jabdo yo rokki goddum ko ganduda ko en wawum darnaade bel se ngitti sena o kambe mbaw wonde son don non su tawi handi leydi yimbi tognito ke politique nomat won postuji ganduda ke politique su lamdu goddali en waw waxlut ko langal de tawno revision constitutionnelle kal lam en jogi e bang en jogi miji e su constitution lekku dum waw changeuti jon ko mi mbiar ko su wiyam constitution wadam verrouillé yimbe fof kawri e verrouillé constitution soké su constitution sokam kal lamdu bawd arde fof ma taw beedo liggino odon liggey non ko lulnugo e lamgu fof fot hawru de tawno ko intérêt mauritanien won hen
ɗum noon ko adi eɗen tawi kadi humpude jokka kabaru jam namdal gongal tan holko woni yiyande ma tawi koye memtagol tournorgal leydi ndi ha tengti hono memtagol tawi ko arara guendi ne tawi kadi koye yimre leydi meɗen eyyi lamdu tugni saabu sa tawi yimɓe ke mbiyata ko priorité ji ene woni banggue goɗɗo nde tawno leydi wiyete ko développement mais leydi mo ganduɗa ko politique nawa yes développement mum sattata ɗum waɗi noon hande yimɓe wonko jiɗɗi so wona wayrude ko wiyete ko drapeau ko wayrude inne ko wayrude ko nandi hen ko jiɗi hande wadde pays mo ganduɗa kala jiiɗi hen hoore mum ma wiye an ka murtannaji so tawi yimɓe nen kaaɓe caɗele kayitaji nen caɗele liggey nen kaaɓe caɗele dañje sa addi ɗum ɗo kay an a ƴewani ko population ko jiɗi ko mais jiɗɗa wadde ɗo hunde wiye he lamma kay wonko mbaɗnoɗa ɗum noon ko opposition hande en jiita opposition yalta saabu wiide caɗele leydi ndi mais caɗele ma foof ko wiide tan hande oɗo régime ɗo yaaha mbiɗa sikki hande kamɓe eɓe jogui ko wiyete ko eɓe dutti caggal hande population o eɓe gala tan gardiɗo hande en woytanoɓe caɗele mabɓe jiɗɗa wiide ko opposition wodan joni leydi Mauritanie opposition ene woodi mais opposition ke mbiyata ko opposition joguiɗo doole joguiɗe hattan darade wi min calima kono a yiyata hande opposition wi min calima wiye opposition modéré opposition radical ɓe gondi lam ɓe gonnani laaru haɓɓere mabɓe wona goto wol fiɓde mabɓe wona goto goo foof foɗat tan naw e poche mum wi ko min woni solution ɗum waɗen jarata yes Allah jarama Mamoudou Baydy Gaye a jarama jokken kabaruji men ko kabaru o cekketiɗo wonande tawi ko golle pewtuɗo ko yewiti e ɗowtade hakke adam aade tawi ko ñalawma leyɗele arabeɓe yuɓɓinama ɗo e nder guendi meɗen o Mauritanie golle ɗe noon mbaɗi koye tawtorede hono kalfinaɗo ko fewti hakke aade e nder guendi meɗen Mauritanie o ƴettino toon konngol o holliti wonande leydi Mauritanie wawino yuɓɓinde e gueɗe kewɗe gamma ɗo utade hakke aade ɗum noon ko joguiɗo konngol ko fewti tawi koye hakke aade e nder guendi meɗen Mauritanie bandiraɓe tedduɓe yeɓannoɓe télévision mo Sahel TV ko ɗum wonno jubbande kabaruji kewɗi e nder yontere moji min keɓno tawi kadi ko addande en jetti tawi ko jeyndeen ke biyeteɗo Mamoudou Baydy Gaye gardiɗo fedde noddirte nde CJJ tawi ko fedde jeyndiyankoɓe gollotoɗo toon to radio Nokso ɗe télévision mo Shingiti ɗum noon kala so mbawɗen wonde yen gone ndenka gueno ha aljuma paaɗo